Wona o wiino ma, pecce maddaaji ko tati. Al wujubu wal jawazu wal luzum. Fa wajibun in jaa hamzun ba'da mad fi kalimatin wa dha bi muttasilin yu'ad. Hannde wa jaizun. Wa jaizun, biyeteeɗo o jaiz. Maddun ko madda, wa qasrun. Ina fooɗe kadi, ina raɓɓiɗine. Ina waɗe, ina fooɗe, ina raɓɓiɗine. Hol toon? In fusil. So tawi ari, kalima o ina seeri. Bi misal, o wayno o wiima, "Qu anfusakum." Ay, koko seeri. Ko kilima gooto, kono noon ina seeri. Wona? Ko jumla gooto, kono ina seeri. "Qu anfusakum." Kullum bi kilima. Kullum bi kilima. Ko kelimeeje ɗiɗi. Gooto heen fof ko kalima. Kono noon koko renndina. Ko kalimaaji ɗiɗi denndinaaɗi. Qu ko kalima. Anfusakum ko kalima. Kono renndina woni jumla gooto. Ay, madda majji o ina fooɗe, ina raɓɓiɗine. Nanndaani e ko njannguɗen hanti jaa'a. Ɗum ko kalima gooto. Wona? Jaa'a bima sha'a. Ɗin woni hamzaaji waajib. Ɗiɗo mbiyetee ko jaiz. Wadde tun, yumaddu wa yuqasru. Waɗi laɓɓiɗine, waɗi pooɗe. In fusil, ɗum woni sharɗi o. Bi kilima, so tawi ɗi ceeri e nder kalima. A nani? Wa hadha al munfasil. Wa hadha al munfasil. O wiyetee madda munfasil. Al madda munfasil, sa namna, woni o, omo wiyee jaiz. Onon mbiruɗen ñanden madda asli, ene wiyee madda tabi'i kadi. Wona? Noon, inɗe ɗe ko noon. Wa mislu dha, ko hono noon. Hono hol noon? Hono hol noon? Hono no ñaawoore oɗo ni. Holno ñaawoore makko wi? Maddun wa qasrun. Ɗum woni ñaawoore nde. Ina fooɗe, ina raɓɓiɗine. No mislu dha, ko hono noon oɗo kadi. Hol on? In arada sukun, so tawi sukun faliniima to haalirde to. Ko nande ya'lamun, ta'qilun, mu'minun, nasta'in. Ɗi mbiyetee arada sukun. Watto to sarhinɗa, wa jaizun maddun wa qasrun ɗo. Wa qasrun ɗo dow ɗon, waɗɗon qu anfusakum. Qu anfusakum. Anfusakum in fusil. Wa hadha al munfasil, ɗo mbaɗa wa hiya al maddul munfasil. Munfasil. Wa mislu dha in arada sukun waqfan. Ko hono noon ne kadi so sukunu ari lima to darorde to. Ta'lamun, nasta'in, mu'minun. Ɗe darorɗe. Ɗe ɗon ko sukun, kono ko sukun jaiz. Maddun wa qasru. Waɗɗon. Arada sukun ɗo. Ta'lamun, ɗon fof ina waɗe. Mu'minun, nasta'in, ta'qilun. Wala ddallin. Wala ddallin. Sukun nana yeeso. Nani? Waqfan ka ta'lamuna nasta'in. Ayya, no waɗi misal. Ka ta'lamuna, kono wayno wiide ta'lamun, nasta'inu kadi, nasta'in. Ɗum ko arada sukun. Aw quddima, ay, walla hamza o adima. Aw quddima al hamzu, walla hamza o ardina. Hol toon? Ko nandi e aminina, imanan, atayna, ɗi mbiyetee madda badal, madda badal, waɗɗon aminina en. Imanan, atayna, ɗi mbiyetee madda badal. Wa za badalun, ay ko ɗi mbiyetee madda badal. Ka amanu imanan khuza. Aw quddima al hamzu ala al maddi wa za badal ka amanu imanan khuza. Ko jimol. Aw quddima al hamzu, walla hamza o adi ga arwande ga. A nani? Ɗi mbiyetee hamza jaiz, ɗi mbiyetee maddu jaiz mbiyanno ɗen. Ɗi mbiyetee maddu jaiz. Jooni noon wal lazim, wona o wino ko ɗi tati. O haalniima waajib, maddu waajib woni hol ɗin? Hamza battindiiɗo. Jaa'a en, jii'a, suu'a, bima shaa'a. Ɗi mbiyetee madda waajib. Wa jaa'izun, infusil. Madda jaa'iz ko so kilimaaji ɗi ceerti. Qu bannge mum, anfusakum bannge mum, kono ko jumla gooto renndina. Qu anfusakum. O ko hamza, o ko madda jaa'iz. Ko noon ne kadi aminina en badal. Madda badal, kono noon o naati ko e jaa'iz. Jooni noon wal laazim. Wona o wino ko ɗi tati. Laazim. Jooni noon laazim, holko woni laazim? Ini sukunu ussila, tawa wona sukunu mo kaalɗen naane. Sukunu jokkuɗo e nder kilima gooto. Anndi naane ko kilimaaji ɗiɗi. Qu anfusakum. No foti? Ɗiɗi. Jooni noon ko kilima gooto. O nanndi e assaakhatu. Ayi. Wona assa kilima de, khatu kilima, assaakhatu fof ko kilima. Ko ismu. Wona? Assaakha, attaamma. Assaakhatu, attammatu. Ɗum ko sukunu mo nganndanɗaa ko ussila jokkiiɗo e nder kilima gooto. Ko walla ko nanndi e mahayaayi, ay, mahayaayi wa mamaati. Ɗum ko sukunu ussila. Walla ko nanndi e alif laam miim. Ko karfeeje tati, kono ko kilima gooto. Wona? Ko noon ne kadi haya miim, ay, sukunu ussila. Walla qaaf, nuun, saad, yaasiin, kaaf, hee, yee, ayn, saad. Ɗiɗo fof ko sukunu ussila. Nani? Ɗiɗo. Wal laazimu in sukunu ussila waslan. Waslan. Wa waqfan ba'da maddin uwila. Waqfan, waslan, wa waqfan ba'da maddin uwila. Sa dariima, sa jokkii fof ko e madda juutnaaɗo. Jokkata, darotoɗa. Yaasiin wal Qur'aanil Hakiim. A fooɗat tan. Ko madda. O wiyetee maddu laazim. Anndi laazim e jawaabu no ɗeɓi nanndude, e waajibu no ɗeɓi nanndude. Waajibu e laazimu no ɗeɓi nanndude. Waajibu woni koko waɗɗii. Laazim ne kadi koko teeŋti, koko haa jooni waɗɗii tan. Ko jaa'iz woni masalan, koko dagna. Ina dagi, ina newo, sa yiɗi mbaɗa. Sa waɗaani bonnata. Waslan wa waqfan ba'da maddin uwila. Wa ton shitta shakalatin lahuma ma'an. Shitta shakalatin. Poɗle jeegom. Wonande holɓe? Lahuma. Kamɓe, kanji holɗi ndi? Kamɓe ɗiɗo. Holɓen? Warshun wa Qalun. Warshu e Qaluna fof pooɗata ɗo ko jeegom. Shitta shakalatin lahuma ma'an. Ay li Warshin wa Qaluna. Lahuma ma'an. Ay li Warshin wa Qalun. Shitta shakalatin ma'an li Warshin wa Qalun. Ɗon haaɗi de. Wa wajibun. Fa wajibun in jaa hamzun ba'da mad fi kalimatin wa dha bi muttasilin yu'ad. Wa jaizun maddun wa qasrun in fusil kullun bi kalimatin wa hadha al munfasal. Wa mislu dha in arada sukun waqfan ka ta'lamuna nasta'in. Aw quddima al hamzu ala al maddi wa dha badal ka amanu imanan khuza. Wal lazimu in sukunu ussila waslan wa waqfan ba'da maddin uwila.